jam wale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Hawpindi TV min calmini on ɗo mbawɗon wonde dunde baba adama nde kala min bisi bonde kelle gatande roɓindo jandeji alkamisa sappo jeenayi lewru juin 2025 bisimilla moon kelle gatande roɓindo jandeji puɗɗortoɗen ko jayde guendire leydi Sénégal jayde le soleil ɓe garti koye hanki saga batu jagorde ne ardi ɗum kanko hoorejo leydi Sénégal ɓe garti e titre de propriété validation des titres et résolution des conflits ɓe garti koye alhaali leydi kanko hoorejo leydi ndi o namdima ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen goni dilloɓe alhaali leyɗele nde tigui mbawata ha joni ƴewtade ko no e alhaali leyɗele ɗo e nder leydi Sénégal ƴewte ko yiyete ko titre de propriété hani e ko mbiyata ko validation des titres ngam ko sinude ɓen ɓe ganduɗa ko joomanen leyɗele hani wawde ustude kam e safrude to banggue caɗele teskade to banggue alhaali leydi ɗon ɗo holliti wonande ko ɗum saggaji ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen goni remoɓe kam e ɓen ɓe ganduɗa ko aynaɓe e investisseur en hani eɓen ɓe ganduɗa ko dilloɓe to banggue faggudu leydi Sénégal kanko hoorejo leydi ndi kan haallen tawe jayde le soleil jayde rewmi quotidien ɓe garti koye les chiffres de l'hécatombe ɓe garti koye accident ji ɗo e nder leydi Sénégal ɓetto hollitgo ko hitande kala leydi Sénégal ene wasa ko abbe temedde jeeɗiɗi e capanɗe nayyi e joyyi tawi ko hawruɓe ladial ko nonne kadi ɓen ɓe ganduɗa ko ujunnaje jeetati pawɗi ujunnaje jeetati pawɗi temedde joyyi inama ade tawi ko gañotoɓe gañanɗe musɗe ɓe ganduɗa ko heɓoɓe ɗum e ɗin accident ji hitande kala ngol tongol holliti ɗum ene tawe e jayde rewmi quotidien jayde Walf quotidien ɓe garti koye application des points consensuels du dialogue ɓe garti noon koye koyetno e pression mbaɗaɗo e kanko hoorejo leydi ndi gam wawde sinude ɗen toɓɓe ɗe ganduɗa ko kayi kalano e nden yewtere guendire ha dandira gam kanko hoorejo leydi ndi Sénégal o tabitino ɗum wona ko ɓamtare to banggue nandiral ɗo e nder leydi Sénégal jayde Walf quotidien arti hen jayde l'observateur ɓe garti koye récit poignant d'une tragédie familiale ɓe garti koyon suka debbajo mo ganduɗa ko kayi yooɓi fitandu mo ganduɗa ko funere mum toon to Ziguinchor kanko Awa Bodian mo duuɓi nogas e ɗiɗi o arti hollidde holno ɗen caɗele gaari hani keeɓi e warugo hoore o arti e on mo ganduɗa ko kay tigui woni funere makko mo yooɓi fitandu mum caggal noon nde waɗetono enquête ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen tigui keɗotonomo toon to Ziguinchor ɓe garti hen kamɓe jayde l'observateur kono ɓe garti e contre offensive judiciaire ɓe ganduɗa ko jukkinantoɓe Ndeye Sophie Diop Gladima to on haute cour de justice ɓe namdima ko ete ko mais levé ko etno e mandat de dépôt makko kanko Ndeye Sophie Gladima ɓe kolliti wonande nangugol makko wona hunde rewde lawol sibo ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui goni gagnanoɓe ɗin marché ji laɓɓitini kanko Ndeye Sophie Gladima jayde l'évidence ɓe garti koye alhaali koyetno to banggue ɓen ɓe ganduɗa ko ardiɓe toon to domaine Mamoudou Diallo Mamboy Diaw kam e Modou Gueye 3 scandale e 3 directeur 3 scandale ɓe garti koye ɓen ardinoɓe ɓen toon to ganduɗa ko des domaines toon to direction toon to DGID direction générale des impôts et des domaines ɓe garti e ɓen ɓe ganduɗa ko tato ardinoɓe ɗen gollorde ɓe garti kamɓe l'évidence e yiide poste des domaines et til modi e yiide mbiyete fota ƴewtede to banggue domaine ɓen ardotoɓe ɗum alhaali leyɗele e caɗele teskade hen ɓen directeur uji tato rewnoɓe toon to domaine jayde l'info quotidien ɓe garti koye portrait poignant d'un esprit libre à la parole affranchi ɓe garti koye Moustapha Diakhaté caggal haala kaw haalno saabi yiide wonande ko memde hormo kanko hoorejo leydi Sénégal e yiide ɓen ɓe ganduɗa caggal kettugol makko hanki on procès tawi noon ɓuuri yaltude toon ko oɗon ngol konngol biyeteɗo Gougnafiyé saabi procureur o holliti wonande yidde mum ko ndewsote duuɓi abbi lebbi jeegom taw yani mbuɗunangue tawi noon hen lebbi tati tan woni ko tajana tawi mo lelo ɗum kono noon ne wayno on procès ne wayno verdict o fawda ko ñande ɗiɗi lewru juillet e yiide goto e sehilam makko biyeteɗo Aliou Kébé jayde yanke holliti wonande Moustapha Diakhaté ko neɗɗo gongi yanke kono kadi bawɗo taɓitinde konngol darotoɗo gam ha joni daranade gongaji mum e yiide jayde l'info quotidien en ƴeewoyto jayde las quotidien ɓe garti ko e libération de Sophie Gladima ɗum ko ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui woni dental hujukkinantoɓeɓe e inde mo ganduɗa ko Boubacar Sissi e yaadiɓe mum ɓe kolliti wonande dummugol kanko Ndeye Sophie Gladima wona hunde rewde lawol caggal nde ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui goni gagnanoɓe ɗin marché ji ne wayno laɓɓitimo kanko Ndeye Sophie Gladima jayde point actu ɓe garti koye les misères de la presse au scalpel ɓe garti noon koye mo ganduɗa ko kay tigui
woni Habibou Dia directeur de la communication holliti wonande ngam jordade presse o wawde yewtidde mum hakkunde mum e laamu ngu ɗum noon ko ɗum jaɓɓal ngal kanko horejo leydi Sénégal o yamiri ngam tigi ƴewtade ko yitno to banggue caɗele hakkunde ɓen ɓe ganduɗa ko dilloɓe presse e laamu ngu beele ɓe mbawa ha joni rufde ndiyam salligue jaam wawa artude kadi ɓe mbawa ha joni jokkude golle mabɓe no hannirta ni ɗen caɗele ɗe ɓe goytoto ɗum wawa kadi ha joni ñawdede yiide jayde point actu jayde tribune quotidien ɓe garti ko et le pétrole et le gaz exploité des milliards empruntés les Sénégalais plus que jamais fatigués ɓe garti ko ɗo e leydi Sénégal ene heɓa ɗam ndelam kuɓam to banggue pétrole et gaz ene itte ɗo e leydi Sénégal kono noon ɗen ñamale ɓurtude ñamlete ɗo e nder leydi Sénégal ɓe ganduɗa ko kay tigui goni ɓesguji ɗi caɗele ɗe gurata e kala e saaha to banggue tiiɗallaji teskaɗi ɗo e nder leydi Sénégal to banggue faggudu ɓe garti kamɓe tribune quotidien Moustapha Diahaté mo ganduɗa ko caliɗo ha joni jabtade namdali yo ɓen ɓe ganduɗa ko hanki o caggal nde o ñaweteno ko noonne kadi Oumar Sow ne wayno ma lelo ko abbi e lewru yani mbuɗu nangue yiide jayde tribune quotidien jayde libération ɓe garti koye ɓen ɓe ganduɗa ko caggal on rapport mbo CENTIF ko yitno noon e ɓen ɓe ganduɗa ko soupçon blanchissement de capitaux fewde ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui woni première bête pôle judiciaire financier ne wayno nene e mabɓe e yiide mbo juge mbo troisiéme cabinet financier o waɗi ko yiyete ko mandat dammane fewde mo ganduɗa ko kay tigui woni Boris Dutel gérant mbo première bête ko noonne kadi on mo ganduɗa ko kay woni actionnaire makko beteɗo Franck Atal kamɓe kala ne wayno ɗen golle ne wawma toon to direction des divisions des investigations criminelles ngam wawde ha joni fawde mabɓe juuɗe e hettade ɓe jayde Sud Quotidien ɓe garti koye démarrage des CFE et de l'entrée en 6e e alkamisa hannde o ɗen golle ma puɗɗo kawguel sukaɓe janggoɓe ɓe to banggue CFE kamɓe entré en 6e ko abbi ujunnaje tati ko abbi temedde tati ujunere pawɗi temedde jeetati e capanɗe jeegom suuka ne wayno ma kucciɗe e ɗen golle guel kawguel e subaka hannde o yiide jayde suite quotidien kono ɓe garti Moustapha Diahaté mo ganduɗa ko gonɗugol mum hani e haala ka ganduɗa ka yatirani caggal hanki o nde o daari yeeso ñawoɓe o taƴanama lebbi tati ko alda e mbuɗo nangue kono noon on verdict fada ko ɗiɗi lewru juillet e yeyde jayde Sud Quotidien jayde Le Quotidien ɓe garti ko e suite à l'engagement de Diomaye Mbane offre du sucre à la CSE ɓe garti noon koye Mbane on conseil municipal ko kañum taƴi hanki ko abbi ujunere e nogas e jeegom to banggue hectare totiri ɗum compagnie sucrière sénégalaise ngam wawde yaccinde kamɓe yuɓɓitinde golle mumen to banggue ha joni ndema sukara ɓe kolliti wonande ɗum ko ɗum jillu kanko horejo leydi ndi o wanno toon to nokku to banggue rewo leydi Sénégal ngam ko kay ɓeydi ha joni yawnirde ɗen gueɗe garɗinde ɗum e yiide jayde Le Quotidien ɓe garti Moustapha Diahaté caggal ngol konngol ngol haalno nde wayno o tañanama lebbi tati ko alda e mbuɗu nangue kono noon on verdict fada ko ɗiɗi lewru juillet fandu ndu e yiide jayde Le Quotidien bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe a yaw Pindi TV ko ɗum woni komin ɗoybinnomone kelle gandande robino hannde robinde jayde je subaka hannde o addu men ko aljuma janggo so hawre welede Allah